kompaniwa Reket Benkisier Nigeria Limited gaɗowa kare ɗe ummatore hutinirta nder ci'e hande e jango tabitini ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu dow lesdi Nigeria ɗum lesdi on kimminindi ha nder lesɗe ɗe kompaniwa man mari lise muɗum ha nder duniya. Ardiɗo dadawa kompaniwa majum Mr. Chris Lich be chairman lisal maga ha lesdi Nigeria Chief Olu Falomo hautade be huwoɓe maga totuɓe ko hauti nder be yasi lesdi Nigeria on gaddani ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ngilla ha sare laamu wato Aso Rock. Ardiɓe man tabitini Tinubu dow lumo kare kompani man ha Nigeria ɗo sembiɗi ngam man ko woɓɓe ɗo numa wurtago iga lesdi Nigeria kamɓe kam ɓe ɗo taskitani yajingo kompaniwa man on ha Nigeria. Hunde bo nde wallititta ha heɓango ummatore lesdi ndin kuuɗe hautade be ɓesdango gomnati cede nastoje hedi jomorgol. Yaake o wolwanno Tinubu wi gomnati mako hosi jabruɗe kanduɗe ngam tabitingo jananɓe wadduɓe jawle muɗum ha lesdi Nigeria hedi ɗatal halal keɓi bote ko waɗi ɓe gaddindi ha Nigeria. Kompaniwa man on waɗata kare bana Harpic ko ɗum lotirta ɓawo suudu be sabulu Dettol hautade be kare fere ko nandi non. Iga sare laamu lesdi Nigeria wato Aso Rock, Umar Aliyu ko de Radio International be TV.